bandiraɓe yeeɓiyankoɓe on paami hande ko ñalawmaji altine hande mo ganduɗa ko hande mawɗo leydi Sénégal Alhaji Macky Sall uddita hono dogdu adindu laana mbiyeteka TER no paami toon ko sifa laana e nder laaɗe jondi ɗe leydi Sénégal ɓuri andude gila hanki kono noon kaɗo laana ko patam lama ka hono muɗum heewani e nder leyɗele Afrique koye ballal Allah e ballal mawɗo leydi ndi kaɗo laana daña ko ɗum saabi ñalawma hande o e gardagol Abdoul Ndene Sall jagolɗo kalfinaɗo ko faati e gueɗe laaɗe jorde kamɓe tiguirigui udditi ɗeɗo gueɗe e tawede yoga e jagorde kanko e cuddiɗo makko ɓe tumbima e kaɗo laana holto ɓe joldi ko toon to ga mawɗo mo ganduɗa inden nde wiyete hakkude Sénégal e Mali fédération de Mali nde ina anda ɗanniyankoɓe hewɓe ko ɗon joldanno ɓe tindi noon to jamñajo ko adi ɗum ɓe ndewi nokkuji kewɗi no feewi kono bandiraɓe ɓurno wonde kulhuli foof e nder kaɗo laana ko galleji kelaɗi guila ɗo e Thiaroye Minam yawti fayi Thiaroye ga fayi Tengueji beele ma jooɓe walla jooɓetake bandiraɓe kaɓɓino tekke boɗeje adananoma aadi o ɗeɓi lelde ɓe jaɓɓi koyɗe ɓe jeeyi mawɗo leydi ndi kono noon gueɗe kala caframa ha feewi ko ɗum wonno caɗele ɓe keeɓi hectares uji kewɗi kala koɓe ponno tottede ɓe tottaka bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ganden ɗum ɗo koye ko wiyete ko hono Sénégal ɓamtiɗo eɓɓo Sénégal ɓamtiɗo koye plan Sénégal émergent jeeya min indam ko Boubacar Diallo mi wiyete eyyi komi impacté ɗo e Thiaroye Gare phase 2 eyyi ɗo menen de joom galle ittaɓe ɗo ɓe ko wawɗa hen nande foof min yetti Allah min yetti président Macky Sall par ce que départ o dañino caɗele kono Allah waɗi o waɗi hen ƴamƴam ha ko wonno probléme amen ko foof o itti probléme amen to men woni ɗo ko min woni ɗo Macky Sall totti amen leydi Thiaroye hectare aji 7 o totti amen kadi to weeren hectare aji 23 to e Lagos kadi o totti amen toon hectare aji 14 pour hoɗɓe Tengueji ɓe ɗon e Lagos ɗo noon to woni ɗo menen départ o musino kono nde Macky Sall waɗi amen recevoir men haalde makko on nani caɗele amen ɓeɗen yetta président ɓeɗen yetta DG APIX kankone Mountaga Sy hay to woni ɗo koɓe haalno e menen joom galle ittaɓe ɗo ɓe tracé ɗo e Pikine ha Tengueji koɓe wino ko heewi hen noon ɓe waɗi ɗum no heddi seeɗa tan réglage kono inchallah foof ma yaaru yeeso inchallah si Allah jaaɓi eyyi ɗo Sénégal ɓe wiɗo ɗanɗoɗo caɗele foof ko ya ƴettu musuwar boɗejo walla morso boɗejo haɓɓa ɗum kono kadi sa weltima kadi ya ƴettu musuwar danejo wala ɗum noon waɗi o départ o ko musuwar boɗeji men watno kono to woni ɗo moom ko morceau ji daneji men waɗi par ce que min weltinima kadi président Macky Sall eyyi to woni ɗo si président rewi ɗo inchallah mamen foɓɓanmo mamen waɗanmo kelleji mamen waɗanmo ko woni foof ko weeli pour men hollamo kadi e opinion national et international o min weltima eyyi Piindi TV mi salmini ndaaro Piindi TV foof ko télé moƴƴo yo Allah wat yaara yeeso bandiraɓe Haalpulaar foof yihen hoore mum men salmini yeeɓoɓe Piindi TV foof